يعتصم بك يا خير الورى شرفا فالله حافظه من كل منتقم ولن ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منفصم أحل أمته في هرز ملته كالليث حل مع الأشبال في أجم كم جدلت كلمات الله من جديد فيه وكم خصم القرآن من خصيم كفاك بالعلم في الأمي معجزة في الجاهلية والتأديب في اليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ujunnaje jeegom malika koko wonde men ɗon joɗɗen ɗo oɗo alquran so yittinama ujunnaje jeegom malika alanal yo ala wonda e men ene du'ono jettinɗo ne sata o ene ko saati hen o ko catal koy ko alwal hoore bandiraɓe mbiyeɗo yen keɗoro Allah e nelaɗo muɗum ko qur'ana are jangede ko denɗo saati ɗo o wi kadi ko denɗo ɗum wona hunde newide o wi ɗum wona hunde newide kono wona ko ɗum e galle he o wi kadi ɗum wona ko ɗum e nder galle he suka wawde ɗo qur'ana o wi suka to ko so wawde ɗo alqur'ana wona ko ɗum o wi ɗum wona ko ɗum e galle kono noon ɓiɗɗo moƴƴo o wi kono noon ɓiɗɗo moƴƴo ko bamma woni ko waɗata ko o wi ko bamma woni ko waɗata ko sa waɗi ɗum o wi sa waɗi ɗum ene yooɗi o wi ɗum de hono mum yodde ala o mantire ɗum o wi kanko kadi omo mantire ɗum nde wonno sa woppi ɗum tan o wi wonno sa acci lawol bamma jaggunongol tan ayen oɗo ko lawol mabɓe o rewi o wi kankone alhamdulillahi rabbil alamina o rewi koye fero bammakko en so neɗɗo wi ɗo suuraji ine keewi ɗo o wi so neɗɗo wi suuraji ine keewi ɗo hennam hafiseji ine keewi ɗo hafiseɓe ine keewi ɗo heɓata bakkat o wi wallahi jomum bakkodinani ɗum noon kankone Allah yantinimo hen o wi ɗum noon kankone Allah yantinimo hen heddiɓe Allah yanti ɗum hen o wi enen heddiɓe ɓene yo Allah newnanen ɗum o wi en tinno fa kettoɗen ko addi hen ko Allah wi o wi Allah wi alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu kettoɗe o wi Allah wi kettoɗe ndeeƴe beltoɗon e nder hen baraji makko ɗi o heɓaɗi o wi baraji makko ɗi o heɓaɗi baraji men ɗi enen kadi ko addi men ko Allah newnana en ɗum kadi o wi en keɗo kadi hawo refto o wi so gayni janngude hay goto woto immoto jooɗiɗo o wi eɗen gondi ɗo e tanum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kanko kadi o duwono en dowuji tati e nder wuro he enenne kadi tinnoɗen goto foof membito sawi honko wone poos muɗum jomum kadi waɗana Allah e nelaɗo muɗum wona kanko hokkade بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم لإيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين
مسكين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يهد على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانعك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغني عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم kaside ala ko heddi hen ala fof ko heddi hen kala ganduɗo alqur'ana nani ɗum ɗo kala ganduɗo alqur'ana ko heeɗima ko oɗo suka jangi ɗo en nam ko dawrata ko wawoyde o wi wallahi jomum ñagota himmiran kam ne wiya alqur'ana kala sakala ko ñaaƴire amam deƴƴi tan ɗum ɗo ɓuri ñaaƴire mo soko golle min goni ton abba banga sa jafuɗa kawis e mawɗo qur'ana ɓuri mawnude qur'ana o ɓuri mawnude yo wanan en hujja yo wanan en hujja wata hujjinoye men janggo woto hujjinoye men janggo hujja o wi hujja o dokkaɗo hokkama dongal o wi kala dokkaɗo rokkama dongal yo tinno wonanamo hujja janggo qur'ana o daro wiya Allah o wi qur'ana o daro wiya Allah oɗo o wi oɗo o reeni kam o reeni sarɗiye jam waɗi kam kala ko mbiɗa o wi kala no mbiruɗa yo waɗira mo waɗiri kam noon o ariɗo maɗa hande miɗe daranomo o wi minnene hande mbeɗa daranomo mbeɗa wonanamo garante makko kala ko foti waɗanede kala ko wawi waɗanede min wonanamo o wi hande ko min darantomo ɗon ɗum noon ko qur'ana wi ɗum o wi ɗum noon ko alqur'an o tan tawi ɗum
kala dañɗo Qur'ana o wi kala dañɗo Qur'ana hatta e ma de haalata e ma de an tan ala nden heɓani o wi ala nden ga an heɓani ko leñol ma nawata o wi ko leñol ma ngol nawata aroɓe e ɓennoɓe fof fof Qur'ana o addama hen o wi kono kadi so addama hen kadi tinniɗo addi o mantemo de omo hani mantede kam oɗone o wi oɗo sukane ɗo sukago makko ko foti ɗo no cukagu makko ngu to yarateɗo ko jangi ko enen fof hettiɓe enen pop hettiɓe ɗoɓe eɗen gandi no wayi no wayi welde no wayi fewde no wayi arde min e bammakko min gondi duuɓi ɗiɗi o wi kanko e bammum suko o ɓe gondi duuɓi ɗiɗi en dendi lelde o wi ko kamɓe gondi lelde wotere min heedata ñaamo makko o wi ko kanko tan heewi hedde ñaamo on min ɗum mbaɗi duuɓi ɗiɗi o wi ko kamɓe ɓe gondi duuɓi ɗiɗi o weltini bammakko o wi hannde alhamdulillahi rabbil alamin o weltini jinnaɓe makko fof ɗum mbaɗen feere nduwoɗen saɗa Dawda wi ɗum noon yen mbaɗa feere nduwoɗen Dawda Ceerno Dawda bisimilla o wi ceernojo o wi en calmini bandiraɓe fof bisimilla Ceerno Dawda eyyi bisimilla konguɗi seeɗa o ala jogi gayni ay o wi mataw ko dendagal deejinkoɓe fof garɗen lomtade o wi ko kanko ari lomtade dendagal deejinkoɓe fof o wi manlon wayno walla galle ceerno Mamadou Oumou fof garɗen lomtade o wi ko kamɓe fof ɓe gar lomtade ɗo en nam waɗi fof en calmini bandiraɓe o wi ko ardi fof ɓe calmini kam taji wiitumo hayde wari o tabba ma agne o wi wa tabba o wi hay sa daariɗo o yetti wa tabba o dari o wiyani wa tab somo wawano waqfu o wi so yi tan tinnomo neɗɗo mo wawano waqfu wiyano ko wa tab wiyatno ko wa tab kono kanko wi wa tabba ayi o wi kanko o yettini o wi ko wa tabba ay o dari e waqfu pewɗo o wi o dari koye dow waqfu pewɗo ceerno suura kan ɗiggi o wi suura kane ɗaati enen koye men goni seedeji o wi enen koye menen cettimo ɗum eɗen mbiya almuɓɓe tan o wi eɓe mbiya men enen almuɗon kon bi misli hada fal yamalil amiluna kala jiɗɗo hono ni o wi kala jiɗɗo hono ni aw yo jomum janngude o wi yo jomum tinnode Allah wi ko alladina atinahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yuminuna bi ɓen ɓe min totti deftere amen o wi ɓen ɓe min totti deftere amin ɓe aɓe janggande mu jawwatan murattalan o wi eɓe janggane no wiiri yo nde janggire ni tawa ane yoɗna e jangguide ene yoɗna no nde janggirte ane reggonira ine reggonira ulaika yuminuna bihi ɓen goni gonɗiɓe deftere o wi ko ɓen ɓe woni gonɗiɓe deftere nde kono an ka almuda janggata o wi kono an noon ka almuda janggata téléphone ngaji e ballon ngaji tan alhamdulillah mbaɗa ko namin ni a yata koye haaji maɗa wata mbaɗen noon moƴƴani o wi woten mbaɗ noon moƴƴani janggen ha no feewi o wi en janggo ha no feewi almudo sa hokkama deftere Allah nde almudo noon sa rokkama deftere Allah walla nde sa hokkama gandal o wi sa Allah hokkima gandal tin o wi ya tinno tina faama ganda ko hunde mawni gandade ko hunde teddude fawa dow hoore uti hikmata man yasha'u wa man yutal hikmata faqad utiya khayran kathira kala mo hokka gandal o wi kala mo hokka gandal Allah en hokka gandal mo jola Allah noon ina rokka gandal mo jola kala mo totta gandal noon o wi kala tottaɗo gandal bisimilla Ceerno Ibrahima jokkiɗe haala maga Ibrahima ene haala Ceerno Ibrahima ceerno Ibrahima o wi omo salmina dendagal bandiraɓe omo barkino ɗumen o wi gila gonɗo e nder wuuro he ha e caggal wuuro ngo kala jottiɗo ɗo o barkinima jomuɗum o wi dendagal mawniraɓe hen e miñiraɓe hen e ɓiɓɓe hen fof o barkinima ɗumen o wi alhamdulillahi rabbil alamina omo yetta dendagal jinnaɓe makko omo yetta mawnike omo yetta sernaɓe ɓe oɗo suka guila ñande bammakko hoccimo waɗimo e alluwal accimo tan ko hakkude makko e miñi ko Alhasan koye juuɗe maɓɓe kamɓe ɗiɗi oɗo suka woni o wi kanko haaju makko fof ala hen ɓiɗɗo ko ɓiyiɓe kala noɓe jiɗiri yoɓe mbaɗirno suka o saabu Allah sago maɓɓe hano o ruttore e joomi ko ni o meeɗa wiide on piyi cukalel am gello o meeɗa haalde kollo konngol o wi kala no jiɗirɗon mbadde suka o wi a meeɗa darade hay ñalawma goto yitere makko wojjiri wonde ɓen piyi suka o meeɗa wadde o wi ha kanko oɗo no janggiri ha no yarate hande ɗo ni ceerno Amadou nattuɗo o ko on hejjito sukaɓe ha no ruttiri e joomi koni kanko hejjito sukaɓe o wi o meeɗa gongaɗe ɓe holko haɗi moon findinde sukaɓe oɗon ndelo ha joni sukaɓe gimmaki ine jangga o meeɗa haalde ngol konngol
o wi ko kanko janginiɓe haɓe jottiɗo o meeɗa wiideɓe konngol bongol suko one no waɗiriɓe jungo makko ni ha no rutte joomi ko ni o meeɗa wiide holko pirɗo suko o wi oɗo sukane tinnare muɗum ko ɗum wone haalde ɗo o meeɗa wiide on yo waɗ hunde on ɓawlini yeeso mum ɗum meeɗa wadde o wi wallahi so on dañi gandal dañigal wallahi ɗum hawatamo o wi bammakko kañum darima darde muɗum ha rutte joomuɗum kañum nana dari darde muɗum kala ɗo imminiɓe ɓe jimmoto kala no wiri yo mbaɗ ɓe mbaɗan ha no ruttire joommakko ni o wi ha hande kanko hoore makko kay o duwima kala ko o wawi dañde alqur'ana he yo Allah waɗa hen barke o wi dendagal julɓe foof matti hen dowuji muɗumen